jamal hiire mon weltare bibi fulbandu dina ma fedde heblu suka ba afrique on beltanama e kubal debbo e gorko suka e mawdo yon gone jam en duttima yewtere men foore ngendi ndi heblando ndu musir mon lamine bagido pular bandiraabe teddube hande en hawri mawbare ma mbien talata tati lewru juko hitandu junaji didi e nogas e go en duttima yewtere men foore ngendi en beltinima dendangal dilloɓe fedde ɓe debbo e gorko sukay mawɗo Abdoulaye Sarr Mahmoudou Gali Ba Seydou Abouba golle mon jooɗi peewi Hamidou Ba Aboubacry Ba joom juɓɓudi en yon gone jaam en calmini ɗon kadi ceerno men Issa Dieng gorko mo Liksebe Gural Yero o weltanama no feewi en jijjitta ɗon Abou Amadou Diop yo ngurdam Diot bandiraɓe tedduɓe ha joni eɗen jokka e darol Sule Samba Sadio e deftere yerodor Mamoudou Paté Diary pittali mayata bandiraɓe tedduɓe mbiɗen en garino e darol he ha haaliyanke o wi so ɓiɓɓe tenkoɓe ina ekkito mbaɗɗu e keeseji amen minen tenkoɓe ɓe tawa emin belti hen kattude woto peele min saabu minen min nelaka e jawdi min nelaka e galleji alɗuɓe min gaskanaɓe ñamde nde o daña hen baraji yelotoɓe ne caggal amen komin keddi foof ɓe nawa ɗum ɗo foof koye juɓɓudi rendo men jeeya bandiraɓe hoɗo gaccirnoɗen e yewtere men sakkitini nde bandiraɓe tedduɓe hande noon gareten ko ɗi bawɗi koyi kaali gallam to mbiɗo jooɗi e saare guelaajo ha bawɗi yonta dilli to dingiral bele ndendi ɗi tungi e sawru ngaluuji ɗi deƴƴani kala paamowo nani ko ɗi bawɗi kaali ɗi mbi dañal jibini yonteede baasal wari ɓingu moƴƴaagu ɗi ɗambi ɗi cerkiti ɗi eeri kala gañju ɓureede so debbo so gorko yo haɓo baasal kala mo haɓaaki baasal a ñaani koyeera ko boneeji baasal tekminta nguurdam baasal ko kaso pittaali baasal ko kaso pittaali ko geƴƴelle nguurdam ɗo neɗɗaagu maayata ndimaagu dumbe sagataaɓe yontam e kala leydi gonɗon umme yonti haɓtaade baasal ko gandal e gollal cafrata ñabbuuli baasal so ko laamu jiɗɗa arɗabbu gandal
soko jawdi jidda yo banduma wel so jangaka famaka gollaka ha wuli ngaluji ngarata basal ne gasata peje e warniende pellitale choftal ina balla gollowu jom wune choktirde kalis ina chokta kala dame aljanna dunya aljanna lakara fitinaaji dunya ha jeeli jahannama ngal choktuda fof ko an goto natata kala ko njobada e gollal ko an golluno dum bandirabe teddube ngarene tongol yimrende o wi ko di bawdi kali gonga di kabrien baylogol jamanu dimbi oya jamanu rumtima jamanu keso goddo naati hande gandal newni jokkundiral rabbi dini jolde leede pusi leji jillundiri pinanatundiri jamanu keso naati onoddi ko gala jiddo galuji jom peje pellital tambido choktir gal warniende na dabbangaluji jom peje pellital tamdo choktir gal warniende na dabbangaluji mbele kebal danju fof woni mojjo bi mojjo bingu mojjago hanki ngu non bandirabe teddube jokkino koy jibinande be parnotono ko wonde gelluwar be nyaagirta ko askoji mabbe ngudo bingu mojjagu non bandirabe teddube burno mauninede konde lejidi e kindede de lejidi bandirabe teddube e kindede kaadi e diwonuji mumen na nyibi e gure mumen hoddibe fof na gannondire ina nguri ngurdam kinde be ko rimbe be ko nyenbe be ko lamutobe be ko laminobe edin yontaji to bangi lamu wala dewgal ko bingu mojjagu hokkani neddo e rendu mum fof hebata edi rendoji bandirabe teddube bingu mojjagu buri teddinede e jom jawdi mo be ganda aslimum hande non bawdi di kali ciftini dentini kala keddido e damdo ngurdam nangti e ngudo bingu mojjagu nangti e ngudo bingu mojjagu ngwalda e dabbude jawdi yo andu dadama yo waylu jabbal yo waylu jabbal ummono dabbude jawdi
gila aduna woddo yaani ha bura do enen fofa eden gandi ko basal tek mini ngurdam dumbi pitali rimbe e kasoji mum ha basal de bi bortude wutte teddugal e daade burno be rimdude e nokkuji mum en sabutan be mbasi odo yonta fuddima yebade ngubingu mojjagu hande aldube jabbi e dow wasbe e teddugal mum en dum hoyni bingu mojjagu mum en basal hatti neddo wawde resdi bi bappañu mum walla bi kaw mum sabu bi be rewbe be koyni ko worbe jomen galuji hay soko tumrankobe be lasli mum en andaka ko ben garata jama bi gelluwar nuko kumana sagata be afrique e kala leydi gondon ummode yonti haptade basal basal ko gagnumen darnido tajji boggi jike yakare e juude men watta en enen galuji men fofo kutorgal wadbe nganden majjere nawrata leydi yeso kono gandal ngal aldaay gollal ne nawrata leydi yeso ndaroden e pellital ndaroden e cioftal dentinen gandal e gollal cioktiren dendangal damude ngaluji leydi men bandirabe teddube ganden non cioktirde kalisde ko gonga edi ciokta kala dame moje bonde kono jogade jawdi tan ma jogade galu tan addanta neddo wonde malado alay sago mbaden hen nangude dine men ene dimen ene dagu men dentuden gollirde jawdele de e ko bonnanta en jango kudu wadi biden cioktirgal kalis ina sokta kala dame aljanna dunya aljanna lakara fitinaaji duniya ha jeeli jahannama ngal cioktuda fof ko an goto natata kala ko njobada e gollal ko an golluno dum
aduna aduna ko lamba aduna ko lamba jibinaado fof sipire de ndarimi e hore bowal cukaku nanmi kelle yontabe ne kellana yontabe de belimi handikki mi yontam o mbir kelnudo mo libota ko aduna demin ki wonto sipiro tayo bili kam gal bilto taako hono hojom jamaanu weddi dongle mum e do kecham subaka fof dongle de ne beydo nisde e do am subaka fofa dongle de ne beydo nisde do am sembe bandam na usto tergal tergal nangumi e keeci no dolam ponno nyaldi ni jilo kitali ni pilto minne mbidatino kaddi bawdam ha aduna wadi mi golo balewel ha gite ngojji berndam metti ha mbattumi sinnyude mbide biño aduna turimi diwi waddi e dow kecham na jobbami coboreje cadele metti ngurdam ne bani aduna loggi faram nyurbolle yesam o wadi labangal jamane hunukam musimi e go sipiro kumi famano aduna tawi aduna na muri lefol cukake gitam mi yeta so wana ko weli berndam de dolam godinde tawi hakkilam araani de hakkilam ari tawi dolam gasi so aduna wonno ko cokki mi firtat ha fuddode bandirabe teddube e tongol yimrende ko gonga aduna ko lamba o wi jimol ngol haali gonga labdo tuma de wi aduna ko lamba jibinaado wuri fofa sipirade aduna sipirde aduna woni huccundirde e dendangal cadele de ade hawrata e ngurdam mum ko dum woni sipiro go halata go bandirabe teddube suka fofo celludo hakkille so dari ma cagatagal o nati e sipiro aduna sabu alay sago o nyama o holta o wada galle fof ko sipiro hebata dum bilal jamaanu woni cadele de neddo bilo toron ka biltade fere fofo nde o fewji ngam biltade wonta sanya sekko wosto ware hudo dongle de aduna rondata yimbe de goni resde debbo wada galle dum wadi neddo gembo ha tiida na sipira hirande no dole mum ponno do non bandirabe teddube en jahad likseba gural yero
bandiraabe teddube tierno saydu kan deysan woni bamum ibrahima saydu kan mo gandudon do e weltare bibbe fuli bandu dinema kewda duddi jolngu miijoji deysan mawdo o meedi darade o nangi keeci ha boy tan o wi woni so barme wadanno koyde nay yimbe ndaw bungul imbimo yi tierno kan ko woni o wi ala won ko miji tunomi tan ndege yalti bowal min kam bandiraabe teddube ko don tan kirdumi elixeba patumi ma fondu mi anda ko tierno kan yel jokki tiagalam bandiraabe teddube nguray koltu cellale kisal besngu fofo koy ngojaaji sipiroji aduna o mo bila peje e nyamale hay nguika heji hen ko hada e ko yamira fofo so gite ngojji ina wade koy sipiro jeya go sipiro fof dey ko ha nyame ha holte bandiraabe teddube eske ngo sipiro ngo ala poftagol ngo ala kadi hay ser ndobe so wana di bibe ma mauni mbauti so be badama barke be cierduma e hirande taw hankadi a naftata Allah tampere ka ciumtir so be barkinani golle ma gona sanya sekko wosto ware hudo wona goram a tampi mere emo e godo sipiro ha aduna wadi mo golo balewel golo balewel woni faltade dande neddo mo sipirto bitta ha musa kanko sipirtedo subaka fofa dongal aduna gal orondangal na beydo nyisde e do keci makko gite makko ngojja ha watta sinnyudo mo biinya kadi sembe bandu makko subaka fof na ustoro tergal tergal imine ngo sipiro mawngo ha aduna turimi diwi waddi e do kecam so balde njuti ha neddo naati e nayewu dubi di turamo baddo e do keci makko teedi gonta jippade so boyi wurde subaka fofo o mo beydo hofade ha nyande o mayi ala dartade ko ngodo sipiro wadi ayeta naddo jobbande coboreje woni cajjande cadele musde de ade haurata e ngurdam mumde cadele daade haurata e ngurdam mumde gila fitinaaji hay sunuji e kulol e museki basal e kala ko bettata fitandu imine ngo sipiro ha aduna logi faram nyur bolli e yesam dum ne firti woni dum woni nyongi gonoje yeso mawdo ngo wada bordi natta murlidde gable bomta gangode yeso njalta ngo watta nyallinde e ngo surka lañoji gitede bada chawli dadi tindi di ndaro subaka fofo ngari makko na usto mbadi makko na wailo bandu makko ne beba dadi chuudi nodi e der tew na beydo fenje
labangal jamanu kanyum ni firti ko kala ko neddo haali so ina moji so ina boni ko kanyum defi ko dum wadi neddo na foti andude ko halata anda do halata anda mo haldata anda no halirta anda nde foti halde e nde fotani halde ngam hala tawno mane waya dimbi hala ko woynuma holko bonnuma hala wi bonnimi kono kalirami eno paamirami bandirabe tedube biden hala wi bonnimi kono kalirami eno paamirami wadi non so demgal kalo jeesi matan mi joji heda tobe chorat ebe mi jo ko jogori halde teneddo yo andu demgal mum ko barodi mum so dumbingal o hisi e bone maggal so dumbitingal gal nyamam neddo yo ren kongol mum tesko ko halata e rendu mum sabu kongol ina mojina ko heewi kono ina bonna kadi ko heewi ko ngudi tati ina poti renede no feewi sabu di mojjani di njodaani di ngoni kuddi jattore e nyingoje di do ko ngudi tati di poti rentede no feewi Thank you.